ɓoltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jagali barkewi nakara dolol siwre yumana yire mapantunga jonkon kunda kon waktu yoni ha to dilli kame farana ene jeeya e gardidi kabruji mena to leydi sénégal hoorejo leydi ndi holliri hitande darotonde ma yogay boowe laaɗi diwoje gonɗe nder leydi sénégal kesɗitine toon to leydi mauritanie jayde witende jeune afrique holliri jayde witende jeune afrique holliri taw kadi ko fmi yaltini kene wona temedere e capanɗe jeegom e ɗiɗi piccala jeetati gam ñamlude leydi mauritanie toon to leydi mali e nder falde mofti tonne kadi yogay cuuɗi janguirɗi e guddi toon gam ŋakkede ndenka kame kisala toon to guine konakiri caggal kay hofgo juuɗe wonande syndicat en kame jangguinoɓe e khalifaɓe diine ñaguima yo ɗum darto haadi o saaha joni ɓe jaɓaniɓe ñalawma hanki o toon to leydi gana nokku biteɗo commenci e cuuɗi janguirɗi ko ñaw ari toon taw kadi ɗeɓi wade kono mabɓoni ha janggoɓe nayo mbasi en pittali mumena kabruji mena jolam jaberi ko haali abouba woto goɗɗe joni joni jañodena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde jeetati bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi sénégal ñalawma hanke o nde hoorejo leydi sénégal yeehi kay udditoyde bowal laaɗe diwoje ngal Blaise Diagne ko nden tigui o suuti toon konnguɗi makko yoga kay boowe laaɗe diwoje gonɗe e nder leydi sénégal ma ngarɗine ene tawe hen noon bowal laaɗe diwoje gongal toon to Saint Louis woni nder gueji dande maayo e kame toon to falde Matam ha toon to Tambacounda kame Ziguinchor e Kédougou e ɗum noon o holliri wonande kay koppareje jogorɗe waɗede hen ɗe kala nana jooɗi ene fadi tan ha saaha yonta kanje kala ɗe mbawa ngarɗinede ɗen koppareje poɗɗe waɗede ɗen boowe laaɗe diwoje gonɗe e nder leydi sénégal beele kay kala ɗo laana diwowo weeyi e nder leydi sénégal ene wawa kay jippade taw kadi ko jippugol ngarɗugol e ɗen boowe laaɗe diwoje ɗin galuji noon poɗɗi waɗede hen ɗi kene fota wonde temedere milliard taw kadi koye koppareje men ɗe ñamaten biteɗe franc CFA ha joni keddorɗen koye hoorejo leydi sénégal o holliri mette makko no feewi kanko eɓe gollodirta nder leydi sénégal taw kadi ko toon to Jérusalem caggal noon ñalawma heccanki o hoorejo leydi amérique biteɗo Donald Trump tuma kay nde o huccite windere nde kala o holliri wonande kay toon to leydi Israël o itti lamorgo leydi Israël o wattiti ɗum toon to Jérusalem caggal noon koɓe yiɗɓe egginde ambassadeur mabɓe toon to Tel Aviv taw kadi ko Tel Aviv tigui woni lamorgo leydi Israël oɗo saaha mo gonɗe noon o suɓanima Israël yo yaha joɗoyo toon to Jérusalem waɗi filñitare mawde noon e nder windere nde kala ha tenti kay yogay julɓe oɗo henna ñalawma hande seppoji limtini mbaɗi e yogay nokkuji ma en garto hen so gueno haaji ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen caggal kay rendindemo e ngaluji jonɗi no fewi kanko yadimmo kala on paami ko Khalifa Sall e tuma noon nde ɓe jinno kay yobde caution mabɓe beele kay wawa ɗaccitede o yaltayi ɗiɗo hen dommirɗi e hujjikintoɓe laamu ngu noon jaɓananimo hay seeɗa kuntala oɗo saaha mo gonɗen noon ñawowo kay nawtimo walla mbiyen kanko Khalifa Sall wonne laama toon to tribunal e ko jogorɗo huccindorde e procureur gonɗo toon to Dakar ɓeɗon hen noon hujjikintoɓe Khalifa Sall ɓe kolliri hen mette mumen no fewi e caggal kay oɗo saaha mo gonɗen ɓe gandani holko saabi neɗɗo mabɓe o e jagga guila lewru mars ndeɗo hen hitande ha oɗo saaha mo gonɗen e kanko noon siftinde on o jagguira tigui kanko yaadiɓe makko ɓe o gollodiranno e nder mairie mo Dakar ko dirtindeɓe koppareje taw kadi ko koppareje jonɗe no fewi ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale ceerno walla ni ma en kaale walla tan mbiyen toon to leydi sénégal ha joni
ma en jaha tonto Ndiassane non ma en tonto Ndiassane nyalawma hanki o mawni nama ton wala mbiyen kikide jamma hanki o mawni nama ton jamma jibinede annabi mo jame kise ngoni kanko khalifa mo Ndiassane taw kadi ko bitedo mama kunta bu wala ni mbiyen kanko khalifa mo Ndiassane kanko non wo holliri wonande kay odo saha mo gonden sukabe hewbe nana ngoni e ndera boggi karaleje kese dido hen boggi karaleje kese non wana tigi boggi ngardude wonande kay sukabe caggal non kala nde njida sukabe nana cengi e ndera dido hen boggi kanko non kanko odo hen bite kanko khalifa bite dal haji mama bu Muhammad Kunta taw kadi ko khalifa mo Ndiassane ngol non wadi lawol temedere e capande tati e nay ko be mawninta manditare annabi mo jame kise ngoni ko den tigi wo sutito na kongudi makko tawtorede hore ka tawtorede jagorgal kalfinangal den kay kisal leydi ndi taw kadi ko bitedo Ali Nguy Ndiaye taw mo yaji kadi e sete timmudo kanko Ali Nguy Ndiaye non kanko woni nelado horejo leydi ndi ko den tigi khalifa bitedo mama bu Muhammad Kunta ko den tigi wo suti kongudi makko ngam hollirde kay wonande odo saha mo gonden o mo teski kay sukabe kala ngoni koy boggi karaleje dum non nehata sukabe ten kadi ngardinta jangde sukabe heewide sukabe jodi ngam yidde jangude ndutti kay ndutti e boggi karaleje dum non so tawi sukabe kajaka en bawata jogade jangde ngardunde walla ni taw ko nedi jadundi e jamano ha joni tonto leydi Senegal gonden tonto Thiaroye kame bunto Pikine wonde Dalifort ha tonto Parc Lambaye odo saha mo gonde non perfet wuro Dakar koko dari dambe tindelan ngam ittude yogay nyonkoto gondo e dow laabi boli Dakar caggal non testede yoga kay course commerce woni tan yeyobe ene mbada taabi mumen kame nokkuji mumen taw kadi koy dow lawol wana yamirore dum non odo nyalawma hande be jippima ton to Thiaroye jere Thiaroye nyalawma hande nokkuji kay kantingaji kewdi taw kadi ko badade sara laabi ngitama ha laabi tene kadi kanko perfet bitedo Pape Demba Diallo o holliri odo saha mo gonden kambe ittabe hay hen goto roketake hay mbodo sabi dum non be jodi tigi koy dow laabi ten kadi laabi di jeydum ko laamu ngu o holliri non mairie di kala ene poti darade darde tindelang mbawa kay labbinde didon laabi ha laaba ngam non yidde kay addude lakkitare mbele kay nyonkoto kewdo ne iwa mbele kay cumuji kewdi ene mbawa ustade odo saha mo gondena ha joni tonto leydi Senegal keddoden ma en jaha tonto Mbour Sali Mbour Sali non odo hen suka gorko yarano koy dubino gas e jeegoma kanko no wieteno ko Cheikh Tidiane Dioba nyalawma heccen konon ko diddal sukabe jane mako tonto Sali pimo non jane mako pimo ton kaaje kame jamde ha ganduda hawo leli taw kadi o yettotake fittandu makko caggalande ben dogi kay ko koni yankobe fabube ngaren don bandu makko nawi dum tonto morga ngam wadede kay ko wiite loyndo kame losko kala ko dum sabi non hen goto fawama jungo pawade jungo non wiite ko pap to bab ko non tigi be mbiyatamo kanko non wo holliri o mo tawa kono non wana kanko wadi ngal badala o de saha mo gonde non dadibe wonbe tonto mburbe ngoni tigi koy losko ngam yidde fawde juude men e wadde ngaldo hen badala sengi wi tonto leydi Senegal parin ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jaynde wiitende Jeune Afrique jafoden be koliri wonande kay FMI taw kadi ko bonmo windere nde walliti leydi Mauritanie ko fati e nyamande kene wona temedere e capande jeegom e didi piccal jeetati taw kadi ko million e kopreje dollar odo hen saha mo gonde non wala ni nyalawma hanki wala ni nyalawma heccanki o kene fota wonde no gase tati taw ko piccal 9 million e kopreje dollar fuddima nadde bonmo leydi Mauritanie so den teski non gila hitande ujunnaji de sappoynay ko fate bange jamde gollorde jamde nder leydi Mauritanie ene yatiri caggal ko dum sabi non odo saha mo gonden be cifondiri de hen nyamande kame balle hakkunde boñ windere kam e leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie kedorden ma en kale jaynde wiitende ami be koliri gardino do radio gardi wala mbien jaynde wiitende ami wala mbien jaynde wiitende ami holiri wonande kay lamido leydi France biitedo Emmanuel Macron hocci noddirgel mum noddi horejo leydi Mauritanie biitedo Mohamed Ould Abdelaziz gonno dango non ko hanki wonodimo gonno dango non fati tigi koy batungo be jogori wadde ko fate G5 Sahel taw kadi ko tonto leydi France lamorgo ngo ko ton tigi be
jogori waɗoyde batu maɓɓe taw kadi ko ñande sappo e tati nduɗo hen lewru kanko Emmanuel Macron yidde makko kay ko loni kamɓe 5G Sahel ene wonde Union européenne nde mbawata wallidde ndeɗo hen fedde beele kay ene jokka golle muɗum caggal noon teskede toon to Sahel yo en so tawi jaame kisal arani toon haydara ala ko wawi gollede e nder ɗeɗo hen leyɗele ha joni toon to leydi Mauritanie kedoɗen gardinoɗo radio Mauritanie taw kadi ko biyeteɗo Abdoullahi Wuld Hormatallahi ittama hanki e jonde mum e place mum ittama e poste mum ha laaɓi ha wi ceer ko gonɗo toon to galle lamorgo ngo taw kadi ko ɓattiɗo hoorejo leydi ndi ko kam lomtimo toon to radio Mauritanie kanko Abdoullahi Wuld Hormatallahi saabi tigui ittede mo ko jayde witende Al Akbar tuma kay nde ɓe jaltini gueseji mabɓe ɓe kolliri kay wonande oɗo hen gardinoɗo radio Mauritanie gam yaltinde ɗum ngaaluji jonɗi no fewi e rokkude ɗum ɓattiɓe ɗum kam e jaydiyankoɓe ha e moggiyankoɓe waɗi hen jeenari mawdi no fewi oɗo saaha mo gonɗen o ittama e jonde makko ko goɗɗo tigui watta e haalirde radio Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie kedorɗen toon to leydi Mauritanie jagorgal kalfinagal ndema kame gaynaka oɗo hen ñalawma hanki noon ñalawma hanki o ɓetanama komo fota wawde gollorade hitande ujunnaji ɗe sappo e jeeɗiɗi hitande ujunnaji ɗe sappo e jeetati kanko jagorgal kalfinagal gaynaka kame ndema kala kene fota wonde million ngaji walla kene fota wonde milliard uji nogas walla men kene fota wonde milliard uji sappo kame temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi jeetati taw kadi ko million e koppareje uggiya ɗum tigi woni ko taƴana beele kay wawa ngarɗinde gollal makko taw kadi koye hitande fande ɗum noon aynaɓe kame remoɓe kala yo batte makko haqqille omona jogui ngaaluji mumen ha joni toon to leydi Mauritanie kedorɗen toon to leydi Mauritanie gouverneur mo banque centrale mo Mauritanie kanko noon o sakti konguɗi makko taw kadi ko biteɗo Abdoulaye Aziz Wuld Day o holliri oɗo saaha mo gonɗe noon ɓe teskima ko yimɓeɓe kalata yogay jeereji Mauritanie ha e tufɗe Mauritanie kala ɓe kolliri guila tan hoorejo leydi ndi sakti ɗo hen nayi goo lewru fandu e ngaalu Mauritanie koko dañata waɗede waylo jonɗo no fewi aɓe teski noon ko fate banggue beccitagol ngol woni tan banggue beccitagol ngol ngaalu ngu ne yani ha ɗon tan wawi hadde oɗo saaha mo gonɗe noon ɗe goni tigui koye golle ɓamtude tigui ɗiɗon ngaaluji noon ha ganduɗa ñande goo lewru fandu so gueno haaji so tawi kay ngaaluji ɗi jalti tawa kay moni kala ene yiito hen hoore muɗum ha joni toon to leydi Mauritanie kedoɗen jayde witende tawari ɓe kolliri leggal bitengal PK 55 on paami ko toon to Nouadhibou dariɓe joguiɓe nden kay kisal yoga gueɗe ñameteɗe kame jarateɗe ɓe pawi toon e juuɗe mabɓe kene wona tonuji jeenayyi taw kadi ko paquet aji plastique woni mbusuji e kene fota wonde temedere nogas taw kadi ko carton yoga hen noon ko leɗɗe jarateɗe taw kadi happu men koko gasi ha laaɓi yoga hen noon koko watte boisson ji woni tan ndiyam jarateɗam taw kadi ko ndiyam mbaɗɗam sugar jarateɗam mbiyeteɗam boisson walla liminata taw kadi happu mum koko gasi ha laaɓi ha wiccera samgi wi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali toon to leydi Mali e nder leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen kene wona ujunnaje cuuɗi jangguirɗi guddi e nder leydi ndi ha tenti e hakkude leydi Mali saabi noon golɗon guddugol ko teskede oɗo saaha mo gonɗen pelle ceɓɓitiɗe sembe mabɓe ne ɓamti e nder leydi ndi ha ɓurti ha ganduɗa yogay jinnaɓe ene kulani ɓesguji mumen gam yaade toon to cuuɗi jangguirɗi toon to falde mofti yogay cuuɗi jangguirɗi guddi kono noon oɗo saaha mo gonɗen sappo e jeeɗiɗi taw kadi ko suudu jangguirdu jane jokki jangde mum taw kadi holli ɗum ko biteɗo Amadou Diagani e toon to jenne e nder capanɗe tati e jeegom suudu jangguirdu oɗo saaha mo gonɗen ko sappo e goho e suudu jangguirdu woni e jangguede taw kadi holli ɗum ko biteɗo Alhamisa Yatara ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen noon nden ka e kisal ene ngakki toon to falde mofti ha joni koye nder falde mofti kedorɗen toon to falde mofti noon kene fota wonde temedde jeegom e capanɗe tati e 5 kilométre hakkude mum e Bamako woni lamorgo leydi Mali toon noon e nder wuuro wiyetego Souglouɓe nder wuuro wiyetego Souglouɓe toon noon ko maire Souglouɓe e daha ñande kikiɗe altina jawtuɗo hen kanko noon wo daha ko kikiɗe kirɗo ko worɓe joguitiɓe kaɓirɗe ko ɓen tigui gaari naate wuuro ngo kanko maire noon wiyete ko Cheikhou Souane ko kanko tigui daha oɗo saaha mo gonde noon hay goto anda ɗo heedi
kono ne tuma ko pelle cebbitide nawimo e caggal kay teskede odo saha mo gonden kambe ardibe gurede e kame nyaawobe wonbe gurede kala ko be wiyabe so be nyawrani sariyallo e kambe kala ko be waratebe ko dum sabi non de do balde kala on jiyi e nder video ngaji wonande kay gardinode suudu nyaawore tonto nyono ene yalti e nder ayewuji ne hollira laamu leydi Mali yo nyaawiri sariya geno e so wona dum den kambe jaggabe be ko be jogorbe warede ha joni tonto leydi Mali keddoden jagorgal kalfinangal rewbe kame sukabe e bitedo ummuture gondo e jillu mum e nder leydi Mali kanko non e yogay besgo malinabe ha tenti kadi ardibe yogay pelle e taw kadi ko lundi be cakti konguli men ngam wiide kanko yo daccu gollorgal makko ngal e tumonon de be jubbinno e lewru mayni ndu wonande kay potital rewbe e tawtorede jomsudu horejo leydi Mali e kambe non ko yinnode addude jame kisal ha ganda rewbe kidal ne ngari e dañi hen debbo goto ne wakke balabi mum taw kadi ko araray mo kidala be kolliri non ngal jagorgal ne welti hen kono o hadani o wiyani yo dum itte ha laaba ko wona dum ko non kanko jagol ngal o holliri wonande kay rewbe ne kewi on nyande wo dañani yide ni on debbo bakkido araray mo kidala e kanko non wo nyagima besngu melinabe kala yafuye kono non dum sabotako iwdemo e jappere makko kanko ummo toure ha joni tonto leydi Mali keddorden cuudi cafridi gondi tonto Mali walni mbiyen hôpital Gabriel Touré taw ko sur safridu wondu tona e tuggal ma tan jeedidi lewru septembre ha yettan mi awde saha mo gonden radio scanner wonnongo ton woto gili nden hawde saha mo gonden go gollani e sabi go gollani non ko go bongo go suwa fewnede sandikaji hettube on fannu mbadi ton jillu men be kolliri non e wonande kay be kaldi e jagorgal kalfinangal cellal balli be kolliri non mabe pewnu go radio gili nden hawde saha mo gonden hay dara taw ala ko gasi hena hay seeda ha joni tonto leydi Mali kedoden ma en jatto kerol leydi Mali kame leydi Algérie e nder bange leydi Algérie taw ko jaynde witende wadani wadan taw kadi ko jaynde Algérie nabe be kolliri e wuro witengo grad wala mbiyen wuro witengo gradayi to non yimbe tatto pawama ton juude hakkunde jaro dubi capande tati kame capande tati e naya kambe be non be tuma tigi ko nyukindade e jogade kadi ngaluji jondi ne fewi e yadene nyukindo taw kadi be nyukinon to ko ndedo henna fedde witen ansar din wal islam e kambe non be kollirama be nangama do saha mo gonde non abe tawe e cuudi dumbirdi gondi ton to Algérie taw koy nokko biitedo alla menia o do saha mo gonde non loskoji koy mabbe tigi ngoni be kolliri non e nder dido dumunaji kala so gay sukabe rewobe ton kala ene puye taw kadi jeewe so tawi wona e pelle cebbitide ngollondirta e semgiwi tonto leydi Mali paɗen ko tonto Guinée Conakry e caggal kay khalifaɓe diine leydi ndi nde ɓe mbaɗi erango faade kay ɓeɗo henna e witeɓe syndicat en kame jangguinoɓe kala yo dutto giwayi hofgo juuɗe e kamɓe noon ɓe jindiri e gardegol Aboubacry Sylla e kamɓe noon walla joom kamɓe noon ɓe jindiri ɓe jewtidi wonande kay oɗo saaha mo gonɗen ɓe jaɓani khalifaɓe diine ɓe maɓe ɗaccu hofgo juuɗe kame seppoji ɓe dutto e cuuɗi jangguirɗi kono noon haɗo e capantate gondu lewru e so tawi horejo leydi Guinée huccitani e mabɓe e kamɓe noon koɓe artoyoɓe e seppoji mabɓe ñalawma hanki o seppoji gulli jaw mbaɗi toon to Guinée e nokku biteɗo Kunjara ha ganduɗa gon seppo noon saabi ɗum ko étudiaji janggoɓe toon duɗe ɗe ɓe kolliri noon wonande kay nokkuji mabɓe ɗi ene ngakki wonande jangguinoɓe gon seppo noon wuli jaw ha ganduɗa kaso gonɗo toon to Kunjari e taw kadi uddaɓe toon ɓe kañumenne kadi mbatton filñiterde ha puusi on kaso hen yimɓe jeenayo mbaɗi e ladde ha hande jiitaka laamu ngu holliri noon ɓen jeenayo waɗɓe ladde ɓe ɓen noon ko yimɓe tigui ɓurɓe wonde dangereux oɗo saaha mo gonɗen noon e kamɓe kala aɓe jiile e nder leydi Guinée e semgi wi toon to Guinée paɗen ko toon to leydi Ghana e wuuro mabɓe ɗiɗaɓo witego Kumasi toon noon ko caɗele goni toon e ko ñaw gotu ari toon witego HAS-ENA e taw kadi ñaw ngu ɓuuri tumede tigui ko mabɓo yadugo e virus ngoɗo henna mabɓo noon ari tigui koye école aji taw kadi ko lycée ji gonɗi toon ndi ha ganduɗa kene wona capanɗe nayyi e nayyi taw kadi ko janggowo ko kañumen tigui tawete cuuɗi cafriɗi oɗo saaha mo gonɗen jagorgal kalfinalngal cellal ɓalli holliri oɗo saaha mo gonɗen e cuuɗi jangguirɗi gonɗi toon ɗi kala guddama e taw kadi kene fotta wonde étudiaji nayyi mbasi en pittali mumen o saaha mo gonɗen noon ɓe gaddi tigui machine aji keesi gam ƴewde ka oɗo virus holno ɓe mbaɗata haaɓe mbawa dartinde oɗo hen virus
semgi wi ton to leydi Ghana paɗen ko ton to leydi Cameroun to leydi Cameroun nokko biteɗo Manfé nokko biteɗo Manfé ne tawi nder falde Angalphone to non ko yimɓe jeeɗiɗo mbara toon taw kadi ɓe mbara koye niɓɓe la subaka kamɓe jeeɗiɗo ɓe noon hen goto ko dadiɗo gendarme ha oɗo saaha mo gonɗe noon waɗɓe ngal baɗal ɓe jiitaka kono ne tuuma tigui ko wonɓe toon to falde Angalphone ko wona ɗum ko noon laamu leydi Cameroun holliri wonande kay ko Nigéria tigui woni caggal ɓeɗo hen witeɓe Angalphone naɓe beele ene mbawa jeytade koye mumen Mohamed Bouhari holliri en metti mum no fewi caggal kadi nde o suuɓi ambassadeur mabɓe ko gonɗo toon to leydi Cameroun taw kadi gonɗo toon to leydi Cameroun biteɗo Lawan Abba ko on tigui woneli yo joddo e laamu leydi Cameroun kanko noon on ambassade o holliri wonande kay leydi Nigéria jeeya tigui koye dogoɓe koyɗe jaam beele jaam e kisal ne arta hakkude Angalphone kam e laamu leydi Cameroun caggal noon soɓe teski leydi Cameroun leydi Nigéria ko leydi gotiri caggal noon ɓiɓɓe Cameroun naɓe ene mbawi taccude keerol jaa toon to leydi Nigéria gona toon kene wona lebbi tati taw kadi ƴettani visa leydi Niger ɓiɓɓe mum ne mbawi arde nder leydi Cameroun mbaɗa toon balɗe mbaɗa toon lebbi tati taw kadi ƴettani ko wiyete visa toon to RCA paɗen woni Central Afrique toon noon ko pelle goɗɗe toon ɗe pelɓodiri ha ganduɗa waɗi yimɓe sappo wasɓe hen pittali mumen ndeɗo hen fedde FPRS taw kadi ko Nouroudine ardinde hen fedde ene wonde fedde wiyeteɗe UPC taw kadi ko Ali Darsa ardinde hen fedde ene wonde kadi e ferde wiyetede RDR ɗeɗo pelle noon kamɓe kala ɓe goni koye nder leydi ndi e koɓe pelle joguitiɗe no fewi ko kamɓe pelɓodir toon pelɓodiral musgal ha ganduɗa waɗi yimɓe sappo wasɓe toon pittali mumen oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o haali abouba kabruji mena jolam jaberi sawto wala ghaliba jolam jaberi toon to leydi Syrie kame Espagne États-Unis d'Amérique ha toon to Mexico kame leydi France Russie Italie ha toon to Pakistan kame Allemagne Argentine Liban Palestine ceerno Mahamadoulah Ghaliba kabruji men jolam jaberi Seydi Sar kabaruji men jolam jabberi puɗɗoto ɗen koto leydi Syrie ɗon mbiyen koko muusi ko yurmini waɗi toon tigui e nder kamo réfugié goto taw kadi ko nder ngoɗo wuuro wiyetego Beka ko cumo ngu muusi ngu waɗi toon ko yimɓe jeenayo mbasi hen pittari men fodde sappo e nayyi neɗɗo kadi gañima hen gañande musde koto leydi Israël paɗen mbiyen leyamo Israël holliri tigui wonde aynima pirtoje kay e bomboje e nder Gaza caggal noon nde Gaza naɓe beddino tigui bomboje e nder obiji e nder leydi mabɓe koto leydi Espagne paɗen kaali noon oɗo biteɗo Cristiano Ronaldo noon ko netto bal ngana taw kadi ko Portugal najo o fettata noon koye équipe mo Real Madrid mbiyen noon ñalawma hanki o heeɓi tigui ndiɗo jeenari wiyetedi ballon d'or noon ko ngolno waɗi lawol joyɓol komo heeɓa ballon d'or caggal noon gaddal makko heɓno ɗum ko nder 2008 ko hitande 2008 o heeɓi ɗum o heeɓi kadi e 2013 e 2014 2016 e hikka laabi joni ko Cristiano Ronaldo en heeɓa tigui ko wiyete ballon d'or laabi tigui o foti e oɗo biteɗo Lionel Messi kañumne keɓɗo laabi joyyi koto dowlaji dendude Amérique paɗen mbiyen ko ɓuuri tengtude toon noon e ñalawma hande o ko policier goto taw kadi ko danejo walla boɗejo caggal kay nde warno ɓalejo goto o ñawama noon omo lelo duuɓi nogas e nder kaso koto leydi Mexique paɗen mbiyen ko gorko goto naati tigui e nder lycée omo jogui pittel makko omo ayno piyande o yoɓima pittali noon yimɓe o yoɓima pittali sukaɓe janggoɓe e nder ɓe noon Amérique naɓe ɗiɗo sukaɓe ɗiɗi taw ko jibinande Amérique ne tawe e mabɓe losmuji noon ene jokki kanko kadi pellunoɗo o warama koto leydi France paɗen mbiyen ko fiɗi tengtude leydi France noon ko ñalawma hanki o ko charɗiyanke goto taw ko député jeeyaɗo tigui e ndu kaɗo lamɗo wiyetego gauche radical mbiyen ko kanko tigui naati e nder nduɗo suudu sarɗiji caggal kayde suudu sarɗiji ɗi jooɗo taw kadi omo ari omo ɓorni maillot noon woni tigui tini mo écrit mo joueur uji taw ko joueur football ɓoɗoto mbiyen noon o sanctionnama noon sanction musɗo kadi o namdo o wiyama yoɓa amende kene ƴiime 1378 €. mbiyen noon ɗum noon kanko noon o holliri tigui addinimo ɓornade maillot ko hollirde suudu ndu kay wonde o yadani ko ɗiɗo jour uji mbaɗete transfert taw kalisaji ɓutti koto leydi Russie paɗen kaalen oɗo biteɗo Vladimir Poutine ko hoorejo leydi Russie omo tijja tigui ñande 12 lewru bowte hitande gonɗen nde to leydi Égypte koto leydi Italie paɗen to leydi Italie noon mbiyen ko gorko goto nanga toon kanko noon o tuuma ko posnude yimɓe tata ko yimɓe tata ɓe foof ko membre de famille makko woni ko galle goto koto Pakistan paɗen mbiyen to Pakistan noon ko bateau goto waɗi toon accident e nder maaje leydi Pakistan ko
famde fof ko sappo e tati neɗɗo mbasi hen pittali mumen to leydi Allemagne noon ko ɓuuri tengdirtode ñalawma hande o kono mo leydi Allemagne kay nawtude nogas e jeeɗiɗi Afghanistan naɓe taw ko réfugié wonnoɓe e nder leydi mabɓe koto Argentine paɗen Argentine noon mbiyen ko mandat d'arrêt waɗa tigui guila ñande jeeɗiɗi lewru goto gonɗen du tawa kadi mandat d'arrêt o huccina tigui koye oɗo biteɗo Christiana Kirchner ko kañum wonno hoorejo leydi Argentine koto leydi Liban paɗen kalen noon oɗo biteɗo Hassan Nasrallah ko koolaɗo kuubal Hezbollah en woni tigui wiyeteɓe soldat de Dieu woni koninkoɓe Allah kanko noon Hassan Nasrallah o waɗi erago makko tigui faade dendagal kay ɓesgu Beyrouth naɓe ɓesgu Liban naɓe ndeɓe pottata kay hande e nder Liban noon lamor e nder Beyrouth lamorgu Liban ɗum noon ko gam yidde wadde seppoji mabɓe kay hollirde mettere mabɓe kay ko oɗo Donald Trump yiɗi tigui hollirde wonde Jérusalem ko lamorgol leydi Israël koto leydi Palestine paɗen to Palestine noon ɓen kamɓe foof e feccade wonde kay pecce ɗiɗi e ñalawma hanki o faade hande kamɓe foof eɓene ndenti eɓe goni neɗɗo goto eɓe mbaɗi seppoji mabɓe muusi noon nder Jérusalem hollirde kay mettere mabɓe hollirde kay ɓe jaɓata hande ɓe jaɓata janggo wonde kay Jérusalem wiyede ko lamorgo leydi Israël nden seppoji ni waɗi tigui gari min gara musɗo hakkude mabɓe e kolinkoɓe leydi Israël ko famde foof kene ɓuura temedere neɗɗo gañima hen gañande musde e jamma beɗɗo o noon mbiyen laamu leydi Israël ne ndi toon koninkoɓe hewɓe e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Jérusalem saabu kay eɓe keeɓi haqiqa eɓe jottori kadi wonde e ñalawma hande o caggal juulal tisbar caggal juulal juma tisbar ma konima e ɓeɗo kay yimɓe Palestine naɓe e julɓe ɗe foof ma mbaɗa seppoji musɗi e nder Jérusalem e nder Jérusalem ceerno Mouhamadoula Ghali Ba en ceertani toon to Jérusalem keddoroɗen e konngol men mbaynigu so en duttaki e konngol gueno enen kala nangtoɗen e ɓoggol gueno gonen neɗɗo goto jiɗodiren ko en fiyeteɓe jamma e ñalawma enen julɓe hande no pireteɗen e caggal ko leydi gotiri ɓurdi famɗude e leyɗele mbiyetede Israila hande ma wi ko kam halfi leyɗele julɓe kala hay so tawi woni yuman leyɗele ne caggal woni Amérique kono so en nangodiri en tamodiri en goni neɗɗo goto Allah haali Qur'ana nde julɓe tamodiri nangodiri ɓe goni temedere ɓe pooli ujunere gorko ndeke enen ne sen nangodiri nen tamodirino ma en pool windere nde kono noon malgré ko tubu koɓe mbiyata ko en nangodirani hande en nangodirani janggo yo gueno won ballo kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ñalawma janggo ko haali ba arantene kabruje ɗemgal Pulaar soko min mami tawtoyon altina so gueno haaji ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke yo jaam Allah hiranena